heewi ko jeeyiɗen ko ara wonde fof jinnaaɓe ɓe allah ma waddi ko heewi baaba amadou bocar kane. Fof eyyi e kuuɓal kala e rewo e worgo mi haannani ɗon tan e denndaangal aduna o ɗo woni eywa wiyoɓe achahadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa achahadu anna muhammadan abdohu wa rasulu. Ko wonaa ɗum ɗon ko seydi Thiam ko naamiɗaa habaru jinnaaɓe meeɗen khalife meeɗen ceerno meeɗen yaakaari men aduna e lahira eywa ceerno Mouhamadou Bocar Alpha Ousmane Amar Maham Mamadou Amadou Bocar Mat Abdoul Ali Diowdi yeeno Eli Ayel Abdalla Thiedi zitti sky timmi feewi timmi feewi holi ceerno mon Bocar ceerno mon Bocar de ne wiɗi haalde mi wiɗi haalde mi wiɗi sifaade mi wiɗi yiide ko o ko mawɗum noon yettoode woodanii Allah. So aɗa haala huunde yo taw aan e yimɓe fof onon poti heen ganndal eeyi so tawii ko aan gooto jogiingal ganndal heddiiɓe ɓee hono maa en ngalaa ngal ganndal e oon ɗoon ɗum ne ɗeɓa haamnaade. Kono kaalataa koo so tawii ko aani joomumen aani heɗiiɓe ɓee onon poti heen ganndal ɗum ne weli haalde ine weli sartude. Aɗa wonde fof ceerno Mouhamadou Bocar rahmatullahi taala aleyhi koye jiyaaɓe Allah ɓe ngannduɗaa joomiraaɓe geɗe en mawɓe kadi ɓuri tiiɗde fof ko e yonta maaɗa ɓe njontitaɗaa ndennda kawra e maaɗa wonaa huunde wiyen eeyi ɓe njontitaɗaa eywa kawra e ma ɓirroma wonaa huunde wemde dey ɗum kala heɗiiɓe daanam ɗe na nganndi ceerno Mamadou Bocar Alpha rokki ɗum moƴƴuɓe fof yaakoraaɓe gila e sherifaaɓe haa e taaniraaɓe waliyaaɓe tawii ko mawɓe ɓerɗe fof no huccitee umen e nuunɗal to baŋnge Allah ina kawri e makko. ɗum ɗo noon ko geɗal wonaa huunde weemde sabi ko ɓuri heewde moƴƴo ko fo min humman amana bihi wo min humman sadda anhu wo kafa bi jahannama saaira. Kono ceerno Mouhamadou Bocar radiallahu taala anhu Allah danndiimo e ɗum ɗoon kadi ne ceerno Mamadou Bocar ko ruuɗoyre muɗum ko kañum ko jooɗiiɗo tan alaa ɗanngal ko ina maanaa haa naanna annoora e becci juli e becci juli eeyi nde o wayri jannginde o wayri jannginde ko miin ono fuɗii jannginde o alaa no fuɗi ono janngi to o janngi ko cilon mbirumi naani e ar wonde bannde heen ni minen ko min koɓɓillanaaɓe
yibbe non de wonno ko yahobe yibbe ko yahobe halkularen mo yibbe ko yahobe tan gilay tanirabe be goddani no fewi Allah nawi galle o mali ay kono asko go mbimi joni go ko kobbillo a fami hala feebo don ko kanko tottimi dum ay bon Allah non artirimo o arani Allah artirimo Allah artirimo do cilon do haydum ko adinde o wettoto cilon won do jangi be nokkuji won do jangi o jangi nokkuji kew ay wa o jangi nokkuji kew pour gandal ko adinde o arata cilon tawi hankari gande kewde ko buri hewde hen tawi o gasni ko buri hewde e gande ko wayno sharia en tawi o gasni dum ha laaj to wiyete ma donga biete Thierno Oumar Mariam Diallo on do jangini mo sharia wadde eh maana ha farndal la en on ko don jeya Thierno Oumar Mariam jeya ko farndal la eh ko on woni